Babu 152, darsu 1, ka Riyadu Salihin. Ma yuqalu, kon ko wi'ete indal mayyiti, sanga maayugol. Wa ma yaquluhu, e ma yuqalu, kon ko wolete indal mayyiti, e takko mayɗo. Wa ma yaquluhu, e kon kon tigi e kon ko wolata man mata lahu mayyitun, on mo maayuɗo maayani ɗum, on mayraaɗo legol. An Ummi Salamata radiyallahu anha, qalat, o wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Idha hadartumul marida," si on tawdaama e nawnuɗo, awil mayyita, ma mayɗo, faqulu khayran, koni wowle ko moƴƴi, fa innal malaikata, annden malaika ɓe, yu'minuna, ɓe ammina, ala ma taqulun, e dow kon ɗum wolde kon. Qalat Ummu Salama maaki, falamma mata Abu Salama, ɓa Abu Salama maayi, ataytu nabiyya, mi ari ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu min, ya Rasulallah, inna Aba Salama, anndu Aba Salama, kad mata, o maayi. Qala, Nelaaɗo maaki, quli, wi'u, Allahumma ighfir li, Allah yaafalan, wa lahu, e makko, wa aqibni, lontinana lan, minhu, immorde e makko, uquba hasanatan, hara ko lontinande ɓurnde moƴƴude. Fa qultu, mi wowli, on ɗum Allah waɗi. Fa aqabani Allahu, Allah lontinani lan, man huwa khairu li, on ɓurɗo lan moƴƴande, minhu, e diimay ɗon. Par ce que ko hombo? Ko Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ko Nelaaɗo Allah wonno ko lonti jombi mo. Rawahu Muslim hakada. Ko ni kadi Imam Muslim fillori nokku goo, wonde idha hadartumul marida, si on tawdaama e nawnuɗo, awil mayyiti, ma ɗum mayɗo, ala shakki, e dow sikke, e dow sikke si tawi ko mayɗo ma si ko nawnuɗo wi'a. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ko filli ɗum, wa ghayri, e ko ina mo. O wi wo kanko al mayyitu ko mayɗo bila shakkin, wo ko Nelaaɗo ko mayɗo wi ko alda e sikke wo. Wa anha, yettaama e makko, qalat, o wi, sami'tu, mi nani Rasulallah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, ɓe maaka, ma min abdin, ala e jeyaaɗo, tusibuhu, mo no heɓa ɗum musibatun, masibo, fa yaqulu, o wi'a, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni, Allah yoɓan, fi musibati, e musiba mo mi heɓi ɗo, wakhluf li, lontinana lan, khayran minha, ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude, illa ajarahu Allah, so anna Allah ta'ala on yoɓay mo, fi musibati, e musiba makko on, wakhlafa lahu, o lontinana mo, khayran, ko ɓuri moƴƴude, minha, e di kon ko perdiri mo ɗon. Qala, to yi ko ɗum, falamma tuwaffi Abu Salama, tuma nde Abu Salama fatino, qultu, mi inni, mi wowli, kama amarani Rasulullah, no Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamiri mi no, fa akhlafa Allahu li, Allah lontinani lan khayran minhu, ɓurɗo mo moƴƴude, par ce que Rasulullah ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, idha mata, si maayi, waladul abdi, ɓiɗɗo goɗɗo, ɓiɗɗo jiyaaɗo maayi, qala Allahu ta'ala, Allah dalanay lil malaikati, malaikaaɓe yahuɓe wargol ɓen, si ɓe arti, o inna, he, he, qabattum walada abdi, o yehi on wari ɓiɗɗo jiyaaɗo an on. Ka, fa yaquluna, ɓe inna, naam, hi, hi, Allah, ilayka, e yamiroore ma. Fa yaqulu, Allah daala, qabattum, on tamoyi, on jaɓoyi, on waroyi, samarata fu'adi, e dimɗe, fu'adihi, dimɗe ɓernde makko nden ne. Fa yaquluna, ɓe inna, naam. Fa yaqulu, Allah daala, hi, hi. Fa madha qala abdi, kon no jiyaaɗo an on wi'uno ɓa on wari o ɓiɗɗo makko. Fa yaquluna, ɓe inna, he, Allah, hamidaka, o yettuma, wastarja'a, o wi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Fa yaqulu Allahu ta'ala, Allah jaabo, awa he, ibnu, mahane kistan, li abdi, jiyaaɗo an, baytan, suudu, fil jannati, ka aljanna ɗo. Wa sammuhu, wi on suudu ndun, baytal hamdi, suudu yettoore Allah subhanahu wa ta'ala, suudu yettude Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. O andi, si tawi ko asku ɗum ɗo jaka wonno, ko ɓe accuno, mo ɓiɗɗo mum wara on hino wowla, ko ɗum kadi ɓe yottinayno, en andi haray wona nde moƴƴere ɗo kadi woni ko mahanteno on tigi. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, maaki, yaqulu Allahu ta'ala, Allah daala, ma li abdil mu'min, kon ɗum heɓi o jiyaaɗo an gomɗinɗo, indi jaza'un, hino jungo an nga njoddi, idha qabattu safiyihi, e si tawi woni mi jaɓiti giɗo makko on, welaaɗo makko on, min ahli dunya, immorde yimɓe aduna, thumma ihtasabahu, refti o jogitike ɗum, awlegoy o muññike, alanaamo ka an nga njoddi, illa aljanna, so wona aljanna. Bi maana, ma li abdi, alana jiyaaɗo on, al mu'mini, gomɗinɗo, indi ka an nga jaza'an njoddi, si mi waranimo giɗo makko ka aduna, thumma ihtasabahu, refti o jogitike ɗum, o muññike ɗum sabi Allah, o mara njoddi ga illa aljannata, so wona aljanna. Rawahu Bukhari. Wa an Usamata bun Zaid radiyallahu anhuma qala, wi arsalat, neluno, ihda banati nabi, gooto e ɓiɓɓe Nelaaɗo sonnaaɓe ɓen, ɓiɓɓe Nelaaɗo jiwɓe ɓen, neluno e annabaajo, neluno e annaba, neluno ilayhi, faade e makko kanko Nelaaɗo, tad'uhu, tawi on tigi hino nodda Nelaaɗo, wa tukhbiruhu, hino humpita Nelaaɗo, anna sabiyyan laha, wonde ɓiɗɗo makko dey, aw ibnan, ma boobo makko, aw ibnan, ma ɓiɗɗo makko, fil mawti, hino e nder mayde, hino maayde. Fa qala lirrasuli, Nelaaɗo Allah on jaabi Nelaaɗo on, yottini ɗum e maɓɓe, ɓe maaki, irji ilayha, yaw hoota ka makko, yiltito. Fa akhbaraha, humpitaama, anna lillahi ta'ala, wonde ko Allah jeyi, ma akhada, ko woni ƴettutude kon, wa lahu, ko kanko kadi woodanno, ma ata, ko okkunoo kon, wa kullu shay'in, kala huunde, indahu, ka makko kanko Allah, bi ajalin, ko haa e lajal, musamman, wi'aangal. Famurha, yamiraama, fal tasbir, yo muñño, wal tahtasib, yo habbitu, baraaji ɗin ka Allah. Allahu akbar. Ɗum ɗo ko ɓiɗɗo maɓɓe jiwo woni ko neli kurkaadu mum e maɓɓe, yaw yeetoɗaa baaba, boobo an on no mayde. Nelaaɗo ko ɗum ɗo neldi. E paɓe no yondini, e paɓe no hoolori Allah, e paɓe no muññi.